weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusan yoni to abdallah jeeri to juude jeeri to juude waalo to fonde to babaɓe to ñaabina to bagudina to wolumnere to wolum hatara to neriyere to jooke ko on takkusan juula ha e nder galle ceerno amadou tijani kane ha to galle ceerno mamma sisé to fondu e ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie seni woni commission électorale nationale indépendante ɓe kolliri tigui wonde ɓe keeɓi ɓe jaɓɓima bulletin ngaji de vote ummoriɗi to émirat arabe uni to leydi Sénégal Ousmane Sonko holliri hay sinno Sénégal naɓe kala notoyima dialogue woni erago kaldigal ngal hoorejo leydi Macky Sall noddi kanko kam o wona dirowo ni to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men kodde nene Abou Bah to leydi Mali état major général des armées mo leydi Mali ɓe kolliri tigui à partir du 15 mai lewru gonɗen ɗum koɓe daratoɓe gam tettude ƴeftude dendagal tiniji militaire uji jeeyeteɗi eɓe civil en kewi ɓornade nder leydi he kala habaruji men joolam jaɓeri man jaaha to dowlaci dentuɗe Amérique jeen ha to leydi Israël to leydi France bisimilla mone ketki hotondirte joni joni piren pacciren aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa it kuuɓa ko koddiɗo belɗo hen bagge jawɗo bonde so tawi mbaɗɗa hena ko matériel mo moƴƴani comptoir français de électricité ari e dow moɗona addani mon ko produit moƴƴo matériel original giwɗo toon to leydi France taw kadi an gonɗo e mahango guila e galle ma ha e batimaji maɗa jumaji e jamaji kala ko maha toon son jokkodire comptoir français d' électricité ma on keɓe en hoolare timmude no feewi an mahaɗo galle mum aɗa waɗi hen kalisaji ha heewi aɗa itti ɓoggi courant ɗi moƴƴani walla contact uji goɗɗi aɗa waɗi hen saaha kala ene bonna matériel uji maɗa ene suma lampaji maɗa jokkodire comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare comptoir français d' électricité tawete koto Dakar lamorgo leydi Sénégal to Kermassar taɓande temedere hakkude mum e Auchan koni henna sifori so tawi ko comptoir français d' électricité so tawi jiɗɗa ko modulaire uji moƴƴi jokkodire mabɓe disanteur uji moƴƴi différentiel uji moƴƴi table électrique kononne kadi lampaji e ampoule aji kala couleur mo jiɗɗa aɓe jogui taw kadi ko lampaji leernoji hakkude galle ha bedda kala hen no jiɗirɗa projecteur uji moƴƴi aɓe jogui ɗumena ko nonne kadi ɓoggi vidéo surveillance jiɗɗo wadduɗum e galle mum aɓe jogui hen kala ko jiɗɗa lesbotaji moƴƴi kala hen ko jiɗɗa sa jokkodiri e comptoir français d' électricité joni joni keɓa hoolare cumoji ɗi ene keewi e kala saaha lampaji ɗi ene cuma firgoji ɗi ene maasa kono kadi sa jokkodire comptoir français d' électricité a moosat ha tina a heeɓi ko laaɓi sa yiiɗi jokkodirde mabɓe mbatta ko 00 221 77 542 50 84 walla mbaɗa 77 605 48 02 musidɓe tedduɓe
jaɓanena comptoir français d' électricité e dow meɗena. kala rafi mon jiiɗa jomiraɗo ene jippini kene safra ɗuma gorel teyya ko haako moƴƴo iwruko en tokkordi nooro ari ko wallude en e safrude en ha moni kala yiito hen hoore muɗuma. an joguiɗo AVC jogui cardiaque ƴiƴam dogata e ɗaɗi muma neɗɗo tuƴiɗo ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru joguiɗo sukara koppi musoji koyɗe musoje sa jokkodire gorel teyya joni joni keɓa hen ko laaɓi. a neɗɗo tuƴiɗo donkuɗo yaade jama ni juma ni jokkoyde enɗama jokkodire gorel teyya ko ha kono ha ko wargani ala rewam ala effet a wulnan ndiyam ma ha wula guitta ko jamireɗa mbaɗa hen ala sukara ala lamɗam ala nana aɗa yara no wirani jiitoɗa hen cellal ɓandu maɗa joni joni. sa yiiɗi hebde ko laaɓi e ko jangta e gorel teyya jahata koto site mabɓe internet a mbatta ko www.gorelteyya.com ma jangan hoore maɗa. so tawi ko tongoɗe gorel teyya ha mbawa jokkodirde mabɓe woto woɗɗo joni joni. so tawi gonɗa koto leydi Mali Bamako jokkodirta koye Adama Alpha Ba mbatta ko 00223 79 23 74 88. so tawi gonɗa koto Touba jokkodirta koye Moussa Diagne 76 678 72 08. so tawi gonɗa koto Madina Gounas wuuro teddungo jokkodirta koye Amadou Sambalo mbatta ko 78 119 00 65. so tawi gonɗa koto États-Unis de Amérique jokkodirta koye Abou Sow Kawral Fouta business plus 1 34 77 01 56 77. so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Gayda 06 50 99 64 43. musidɓe tedduɓe gorel teyya e jeesemen dañen jama. Ettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle moon musidɓe tedduɓe heɗen gone mawbaare ɗiɗi lewru duujal hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati habruji moon e ɗemgal pulaar e sawte he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue natte ɓosoje ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah. hono no mbiruɗen gardi ndi kabruji men koto leydi Mauritanie puɗɗorɗen seni woni commission électorale nationale indépendante ko catal halfinaɓe ko fate sunguji e nder leydi Mauritanie ɓe kolleri altine hanki go lewru mai hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati sanga midi ɓe keɓɓi ɓe jaɓɓima to bowal diwoje ngal ɗum tumsi to Nouakchott carte uji électeur uji woni carte uji gotirɗi tawi ɗi ummori koto émirat arabe uni. hono commission o noon holliri hooreje mabɓe hono da Wula Abdel Jalil ko kañum supervise jaɓɓugol e keɓgol bulletin ngaji ɗi to aéroport tumsi to Nouakchott ko kanko kadi toppiti haɗi jeehi kayit e nder bureau ji de vote kala ko noon kadi maɗi care e nder dendagal jokli leydi he kala to vote ɗe mbaɗete e nder leydi he holle siftinde on noon ko sappo e tati société ko kañumen ɗaftodirno marché ko fati kay e hebde marché pewnugol ɗiɗon bulletin ngaji de vote ko société émirat noon woni société jeyaɗo to émirat arabe uni ko kañumen keeɓi polgu caggal kay ko kañumen ɓuuri webde kay to banggue ko namdi ɓe namdi noon ko 1,79 million taw ko xaalis dollar woni million piccal capanɗe jeeɗiɗi e jeenayyi taw ko xaalisa dollar e ɗum qime ha temedde jeegom e sappo e nayyi million taw ko xaalisugu
e nder sappo e tati ɗiɗon société ɗaftodirnoɓe ɗi ko kamɓe ɓuuri webde ko ɗum saabi noon ko kamɓe keeɓi oɗon marché ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie ha joni tawa sula woni parti de rassemblement national pour la réforme et le développement ɓe gullitima wonde landa laamu ka hono insaf nana hutoro otoji taw ko otoji laamu eɓe mbaɗira ɗum ruma jarriba ɓe kalan ɗon saabu kolleri ewɗo saaha joni ardiɓe leydi ndi taw ko le haute woni tigui le haute personnalité yimɓe ɓurɓe mawnude e nder laamu ngu ewɗo saaha kala ɓe kolliri nana caari e nder leydi he ene mbaɗa ruma jarriba taw ko landa ka ɓe mbaɗanta ruma jarriba ɓe kolliri noon kamɓe ardiɓe landa tawassul ka wonde kay ɗeɗo gueɗe ko gueɗe yabbude kuulal ko wasde hormade processus électoral mo leydi Mauritanie ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen laamu ngu yiiɗi laamu ngu kay yidde mum ko yo funnague leydi ndi kala tigui yo heeɓa courant mum woni kuɓɓam hano hannirta ni yo heeɓa électricité beele kay eɓe ummo e niɓɓere hono Abdessalem Mohamed Saleh kañum woni ministre du pétrole de l'énergie et des mines mo leydi Mauritanie o sifodiri e société ji nayyi taw ko société ji tawateɗi e nder leydi Mauritanie société Mauritanie naɓe ɗe kadi mbiyete golle ɗe o sifodiri ko fate ɗeɗon golle wadde nogas joyiya wuuro tawategoto funnague leydi ndi beele ne mbawa hebde courant mumen hano hannirtani ummo e niɓɓere ɗen guure nogas joyi kala ɗe tawate ko nder hoddela harbi ko société biteɗo J active ko société on société noon addi ɗum ko biteɗo Mohamed Islim e ville ene gollodo noon e société biteɗo Agipco e société goɗɗo noon po patron gardi ɗum société wiyete Cogère de lebbata wula elbou kanko Abdessalem Mohamed Salah noon o yaltini en virgule 217 milliards taw ko haalisa ugoya e limore hinde nde ɗum noon fayi koye société biteɗo Agi actif tawa kadi ne gollodo e Agipco ɗum noon o kolliri noon 823 millions taw ko haalisa e limore hinde nde fayi ko société Cogère e bam e wondude o noon heɓa 393 millions taw ko haalisa ugoya e limore hinde société gadanɗi noon ko lebbi jeetati dokka yaado kay gayni golle mumen hano hannirta ni tawi ko ɗiɗi keddiɗi ɗi noon dokka ko lebbi jeegoma yataw golle mum gasi hano hannirta ni ɗen guure kala mbawi hebde kuɓɓa mumen hano hannirta ni siftinde on noon ko guila 2008 siftinde on noon wonde kay oɗon financement noon golle ɗe ko convention ñamade nde laamu leydi Mauritanie sifodirno e laamu leydi Espagne ɗum noon ko guila 2008 leyɗe ɗe ɗiɗi cifodirno programme moɓe mbiyata programme de conversion de dette extérieure de la Mauritanie envers l'Espagne en projet d'investissement public mo jaru mum ene qiime jaru mum golle ɗe foof ene qiime ha nogas jeenaya milliard 760 nogas jeenaya million 763 ha nogas jeenaya million 763 mille 835 mille taw ko haalisa dollar ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen ɓoyata kiifa eko taari ɗum kala wuuro kiifa ɓoyata eko taari ɗum kala seere ɗomka ha seere caɗele ɗomka hano hannirta ni ɓe ceerta caɗele ndiyam laamu leydi Mauritanie serani e kala ha membade kay e miccade hol peeje e rendinde ngaluji ngam kay ƴettude peeje yaltinde wonokkuji ɗi kala e ɗom ka hano hannirtani sabu noon sabu laamu ngu noon yiɗi ɗum kay ko wadde tiyoji laamu ngu noon yiɗi ɗum ko wadde projet mawɗo no feewi taw ko projet me pattamle miijo ɗum noon ko ƴettude tiyoji afa tiyoji kay tuggal ma to wiyete fleuve du Sénégal woni maayo hakkude leydi Mauritanie e Sénégal tiyoji mbaɗe taw ko nawoji ndiyam haɗi mbawa yettade wuuro kiifa ngo eko taari ɗum kala koye on fannu noon hono ministre des affaires économiques et de la promotion du secteur productif hono biteɗo Ousmane Kane o ummi Ousmane Mamadou Kane o ummima to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie o yaaɓini Abou Dhabi tawa kadi ko ɗum ɗen golle nayimo toon Abou Dhabi noon tawete Arab Uni nayimo toon noon ko sifodirede toon e convention financement oɗon projet patama limijo tawi kadi ko o sifodirde ɗum koye boña biyeteɗo fond d'Abou Dhabi pour le développement ko on sifodirta projet o noon projet o noon
jima jode non jima dum ko suudu sardiyeji jima yettinanoma hawrama e nder suudu sardiyeji gila kay 8 décembre 2022 jaru mudum non odon projet so ƴettude tiwoji kay ƴettude ndiyam gila maayo kay welgo hakkunde Mauritanie e Sénégal ha yetto kifa jaru mum ene ƴiime ha temedde tati e nogas million taw ko haalisa dollar ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal Ousmane Sonko gardiɗo landa Pastef o waɗi ñande altine hanki o golerum duujal hitaru junnaji ɗiɗi e nogas e go conférence makko de presse o ñaguima noon on e nder conférence de presse noon e nder conférence makko de presse noon o ñaaw no feewi o yañima no feewi ko fati kay e erango ko fati dialogue erango horejo leydi ko fati dialogue woni kaldigal dialogue national mo Macky Sall eri o holliri noon eri dendagal landaji dawrugol e yimɓe dawrugol e dendagal société civile kala kanko Ousmane Sonko noon o holliri haysino kay o holliri noon wande kay ngal ɗo kaldigal ala ko Macky Sall yiɗi sowona yidde tuufade mum e yidde jon jaamo to banggue dawrugol kanko Ousmane Sonko noon o holliri wonde haysino dendagal landaji landaɗi kala notitima haysino leydi Sénégal kala notima ngal ɗon kaldigal kanko kam o ɓossani o jogorani notoyade ngal ɗon kaldigal o waɗi erama kadi faade ɓesgu leydi ndi kala ko wiyete désobéissance woni tigui yo jippo e booli e kala saaha mbaɗa seppoji hollirde kay metti mumen e laamu Macky Sall ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Mbour hono secrétaire exécutif SN di frappe o holliri tigui wonde dendagal nangaɓe en 2018 et 2019 ene cokka e nder maison d'arrêt correction mo Mbour natini tigui gueddere ñamde woni tigui gueddere ñamata jarata ɗum noon ko talata hande ɗiɗi lewru mai ɗum fuɗɗi o kolliri noɓe kolliri dendagal mburu gaddano toon subaka hande o mburu o kala ɓe cari nanggu ɗum ɓe duttini mburu o holliri tigui wonde koye gueddere ñamde ɓe tikkere wonde gueddere ñamde ko hen ɓe goni hollirde kay mette mabɓe noɓe nanguirani e hollirde kadi wonde ɓe ɓooyi e nder kasoji he ha joni ɓe ñawaka frappe noon erima Macky Sall horejo gendi ndi ɓe erima kadi ministre de la justice nde yurnito gurdam ɓeɗo nangaɓe ne soka duuɓi e nder kasoji taw gurdam mumen fewani e kadi ñawaka ha oɗo saaha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Touba ko tana musto waɗi talata hande ɗiɗi duujal 2023 to nokku biteɗo jannatul mahwa ene tawe nder Touba ko neɗɗo goto noon jarannoɗo e duuɓi 50 kañum tigui jarannoɗo e duuɓi 50 ko kañuma ƴengtina e nder réservoir mawɗo taw ko réservoir ndiyam woni to diƴƴe toɓo kewi nadde kala saaha ko nder toon o ƴengtina ɗum noon kadi o nokku waɗɗani galle Cheikh Becco galle Cheikh Becco hollirama noon goski ki noon koko fuɗɗi gamutinde walla men koko gamutini no fewi ɗum saabi ɓe donki andude so tawi ko debbo walla so tawi ko gorko ko policier noon kañum yiiti ɗum noddi sapeur pompier en kañum en jaltini ɗon goski e oɗo saaha joni losgoji jaaƴi nana uddita hen beele ne ande moni kanko ne ande kadi holko baɗɗo ngal ɗon baɗala ha joni kabaruji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni ndey Kumba Tew an ko kañum ndey Kumba Tew aw ko kañuma wonno cukko directeur BDK kañum o nomama e oɗo saaha joni noon o nomama joni o waɗama directeur général boña biteɗo B6 groupe sunu B6 groupe sunu noon o meeɗino gollade duuɓi sappo e jeetati e oɗon boñ ko adi kay komo faya to boña biteɗo CBA o ko adi kadi komo fataɗo BDK ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jeen ha to Kaolack ne ko to Kaolack e dow lawol Medina Babba faade Medina Mbaye ko accident musɗo waɗi toon ko motoji ɗiɗi pelbodiri hen moto goto ko babiraɗo goto e joom suudu mum eɓe gonduno e ɓinguel mabɓe toksel bébéyel jarowel hitande e lebbi seeɗa ko ɗino moto yiɗi pelbodiri kanko ɓinguel ngel noon jarowel e hitande mbiɗen lebbi seeɗa ko ɗon wasi fittani mum jinnaɓe noon gañima gañande muusa no fewi oɗo saaha joni ene tawe to hôpital régional mo Kaolack ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen jen ha to Nioro e mbadi kay haɓade trafic de drogue brigade territorial mo Nioro ɓe tewima altine hanki o goleru me hitaɗo ujunnaji ɗiɗi e nogas e tati sanga 9h ɓe nangui koli kene qime ha capantati kilo taw ko drogue mo hinde chanvre indien to wuuro witego kera Babou Diallo e nder arrondissement mo Paoskoto
jomma budra ko non heeɓi kañum fattange ɗi fattan dogde ɓe nanggani ɗum eɓe jiilomo jiilaw cattuko no feewi oɗo saaha noon drogue one tawi tigui e juuɗe koninkoɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Sénégal jiyen ha to Gambie jabɓuɗen musidɗo men jiyen ha to Ziguinchor jabɓuɗen musidɗo men sehli men Amadou Issa Kébé Amadou Issa Kébé assalamu aleykum wa rahmatullah tullahi taala wa barakatuhu Ghalii Abuu Bah salmitama e denndangal hettoɓe Weltare TV kabaruji garanɗe ɗo e nder Ziguinchor o jeeyeten ko to e marché Tillen ɗo e nder Ziguinchor ina wayno ɗeɗo marché de koɗe cumi joni woni duuɓi 5 ndiɗi cumi nde président de la république yaɓɓi ɗo koyngal mum ari ha jiime marché ɗe o hollitiɓe ɗon e lebbi 6 marché ɗe maɗe pewnitɗe mbaɗe modorna ɗe gardine haɗe ɓurannoɗe mbanoni ina wayno guilo haali fewde joni duuɓi 5 kanko oɗo Abdou Karim o arino ɗo henna en nder janvier o hollitino o wi ñande 30 mai ñande 30 avril janomi wiide o hollitino ma marché ɗe par ina wayno lewru ndu noon timi balɗe 30 marché ɗe choix parde kanko oɗo boy sérir gandiraɗo Ousmane Faye kanko de woni ardiɗo commerçant ji o wi ɗeɗo marché de ina wayno choix parde kamɓe kulhuli mabɓe ko ndungu nana ara e wadɓe palasuji men e saraji marché ɗe sengueji ɗe ngala garante ɗum noon janggo ina wawi marchandise umen bona kanko oɗo antan porno noon o jaabima o wi ina wayno marché ɗe gasi heddi ko finition ɗo e lebbi garoji mabɓe mbawa librude marché ɗe ɓe totta commerçant ji so tawi en ummima ɗon jehen to e mairie Ziguinchor en mbino ñandene kabaruji meɗen kanko oɗo maire wuuro ngo gardiraɗo Ousmane Sonko o fektino no gasa joyo goto fof o jippini ɗum o waɗi ɗum place goɗɗo laaɓi joni noon kanko de nde ko diwɗoɓe ɓe jooɗima hanki ɓe mbaɗi diño mabɓe e damal mairie ɗo ɓe mbi ala natowo ala jaltowo ina wayno kamɓe ɗe ko mabɓe jooɓi durwaji mabɓe ha para kadi ɓe jahani hande ɓe jahani janggo koɓe continuoɓe ligguey mabɓe ɓe porti pellente noon kanko oɗo maire wuuro ngo kala ko yiiɗi eɓe jiiɗi ko ɓuuri ɗum ɗon kamɓe ɓe namdi tan ko joɓɗele mabɓe kamɓe ɓe namdi tan ko gollade wona waddede pooɗe nduure ina wayno cekkere nana luuɓa hakkude mabɓe so en ummima ɗon Mountaga Sy eɗen gandi ko kanko ardi poruji Sénégal o yaɓɓi koyɗe makko ari ɗo e port Ziguinchor o holliti noon ƴewde golle ɗe o wi ɗeɗo golle ɗe joni para e ɗuɗo lewru aruni ñande 30 muɗum ma port o para o holliti noon président de la république ko ɗum tan woni golle mum ala haala jogui ko yiyande jogui ko golle kala ko wawi gollade kanko oɗo président de la république aɗa wawi fawde hen juuɗe maɗa aɗa wawi kadi yiide wona mboɗo waɗa ala kanko o wattan ɗum ɗon o hollitiɓe ɗum ɗon joni noon eɗen gandi kaɗo haala nde o haali ɗum fewde joni ɓe mbi oɗo Mountaga Sy o ardani holɗum wonde uddide mairuji ɗi walla ƴewde golle ɗe o ardi ko politique ɗum woni pooɗe nduure hakkude opposant ji e kamɓe ɓeɗo wonɓe e laamu ngu APR ɗum noon Weltare TV musidɗo Amadou Issa Kébé gorko mbotto kabaruji ɗo fuɗa radio Zik FM jokkondirde e Ghalii Abuu Bah yo Allah ten walde jaam allahumma amina seydi Kébé golle ma jooɗi peewi sen mbima Ziguinchor ko ɗan taccitena mayel fallemme payanna to leydi Gambie jabɓuɗen musidɗo men sehli men koddanen Abou Bah koddanen Abou Bah assalamu aleykum wa rahmatullah tigi Allah jarama hettiyankoɓe Weltare ɓiɓɓe fulɓe Weltare TV ko ɓuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen Gambie udditi ko wiyete ko luumo jarribo ko fate sumgoji maire ɗo e nder leydi meɗen e Gambie hanki noon yano jujinoyde ɗereji muɗum ko o biteɗo maire sortant Talib Ahmed Bensouda maire mo wuuro Serekunda ngo ko noon kadi ene wande to Banjul e West Coast Region to Birkama en ɗiɗo nokkuji tati kala ko baɗɗi fayde nder leydi ndi kono gonani e juuɗe laamu ngu ene wayno noon oɗo waktu hoorejo leydi ndi président Adama Barrow yaadiɓe muɗum kala yoni NPP National People Party de kaɗumen jiiɗi tigui rigui ko hebde toon to wuuro lamorgo ngo woni Banjul Banjul noon foɗodirata toon ko Rohi Malick Lo wondude e Ibou Faye mo laamu ngu darni beele ɗum ma weeɓan hoorejo leydi ndi de walla ala ene wayno tan de ko woni yesso daɗani te guite walla kala ko woni halma juuɗe jiitu ɗum ni saabi hoorejo leydi ndi walla landaba ko NPP ɓe darni de ko oɗo biteɗo Bakary Badji mo ganduɗa kaɗum tigui rigui ko kaɗum tigui rigui woni moɓe darni ɗo e Serekunda kañum kadi woni jaborgal kalfinagal ko fati e coftal ɓalli
ena wayno tande to West Coast region ne woni Brikama ko ɗum tigi ɓe jiɗi beele on maire kadi ɓe mbawa hebde ɗum no hannirte ni enete beele ma weɓan hoorejo leydi ndi walla alade ɗum ko ñande nogas lewru mendu paaɗen du ko nden tigi wonata sungoji ɗi ɗum noon ko woni yeeso daɗanite guite ko denena Abou Bah ngam weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ɗo e Serekunda. ko donene Abou Bah golle ma jooɗi peewi sen ummima to Serekunda koto leydi Mali paaɗena état major général mo leydi nuli ɓe erima dendagal malinaɓe taw ko civil en nde goppata kay ɓornade tiniji taw ko tiniji militaire walla ɓornade comci taw ko comci gabbini en nandude e tini militaire ɓe kolliri noon e nder fiyande wannode nde ñande nogas e ɗiɗi lewru avril to nokku biteɗo sévaré wat boniɓe hewɓe naggaɓe walla waraɓe tawa tigui kene ɓurni ɗina comcine nanditi e militaire uji tini militaire noon teskama tigui yoɓe ɗin tiniji ɓe kolliri ko hunde wemde hebde no fewi e nder leydi he saabu sa waɗi temedde jeegom franc woni 3000 franc walla waɗi ujunnaji ɗiɗi e temedde nayyi woni 12000 franc aɗa wawi hebde kala tini mo jiɗɗa l' état major général o noon o holliri wonde à partir de 15 lewru duujal ndu gonɗen woni lewru mai gonɗen ɗum laamu ngu ma ummono kay yiilade e tettiwde dendagal ɓeena tawateɓe ene jeeya walla ene ɓorno ɗina tiniji militaire uji taw ko civil en kala tawaɗo kay koko heɓtete hen kadi lawol koko rewnete e dow muɗum ha joni ko leydi Mali keddoɗen société biteɗo Clean Water of Mali ɓe mbaɗi ballal mabɓe paydingal no fewi so forage kay waɗande ɓesgu wuro witego kele pegue noon tawi koye ballal biteɗo yaha samake ko ñande aleta ɓennuɗo o wonno cérémonie tottirgol keleje ɗeɗon forage hewɓe noon tawtorama cérémonie o ko wayno kan on biteɗo yaha samake wondude préfet mo Kajola hono Bakary hono Bakary Diama jakite e hewɓe woɗɓe mbawi tawtorede on cérémonie yimɓe wurgo noon ɓe kolliri hen weltare mabɓe mawde no fewi saabu kay ndiyam ko caɗele mabɓe ɓurnoɗe mawnude no fewi ɓe duwonima noon oɗon société e ngal ɗon gallal payidingal no fewi sittude on noon jaaru oɗo forage moɓe mbaɗana taw ko cadeau woni gratuite jaaru muɗum noon ene qime ha million ngaji jeetati feccere woni 8.500.000 taw ko franc CFA mo leydi Mali ñamata ha joni koye on fannu keddoɗen société biteɗo Empower Mali ko fondation wiyete noon on fondation noon waɗi kañumne ballal don noon ko maade kala suuji tati wondude direction wondude toiletuji woni duusuji keblorɗe jeegom faade e wuuro witego kanguru go noon tawatego e nder commune mo Kajolo e nder région mo Sikasso ko kamɓene ko ñande alata capantati lewru avril mayde ɗum ndu ko nden tigui wonno cérémonie tottirgol coktirɗe oɗon école cérémonie o no waɗi ko yeeso teddugal hono président de commission hono conseil d' administration fondation biyeteɗo fondation mo embopera hono biyeteɗo James ari toon e yeeso préfet mo Kodiola hono Bakary Dioma jakite e yeeso les élus locaux jaru oɗo ɗeɗon golle noon ene qime ha 36 millions woni capantati e jeegom million tawa ko franc CFA habruji men ɗemngal pulaar habruji men jolam jaɓeri koto dowlaci tentuɗi Amérique paaɗen Pentagone holliri tigui wonde ma dowlaci tentuɗi Amérique ma laamu mum nuldu e fodde ujunere temedde joyyi militaire wawde kay ya ɓeydode tekkinde nden ka ekkisal tawtoya militaire uji tawateɓe to keerol mabɓe frontiére mabɓe to banggue worgo leydi ndi koye mbadi noon hadnade kay keeri mabɓe e hadde ɗen ɗanne suuɗi guila kay ko fati kay e enquête kewɗo ko fati tigui e nokku gueɗe kewɗe ko fatno kay handade to banggue coronavirus o guila ɗum itta kay e taskama yimɓe hewɓene naata leydi ndi ko ɗum saabi noon laamu ngu yiiɗi ko ƴettude peeje handade frontiére uji mabɓe hadde ɗanne taw ko ɗanne ɗen ndewani lawol nadde e nder leydi mabɓe koto leydi Israël paɗen Khadera Adnan ko o responsable mouvement islamique Palestine woni jihad islamique ko Palestine najo ko cokonoɗo oɗo saha kala e nder kasoji leydi Israël o wonno noon ɗeɗo balɗe kala walla mbiyen ɗiɗo lebbi kala o wonno koye ticket wono tigui o gueddana ñamde woni grève de faim balɗe capanɗe jeetati koye grève de faim woni tigui omo gueddi ñamde hollirama noon o hollirde kay mette makko no sokirani e hollirde mette makko no sokira
jomira e gurdam makko no wurduno e ndera oɗona kasono ko ñande talata binnuɗo to noon hawrela diala e ndera oɗona kaso o yaltiri aduna ko duuɓi 45 gila noon anana ma yi Palestine naɓe kolliri hen mette mumen no fewi kala saaha ɗe mbiyano ene ayno obiji e rokketaji e misilaji to leydi Israël e kala saaha ene wiya ko minen ɓuuri ɗum wawde kañumen ene aynoɓe ɗina misilaji koto leydi France udditon kabaruji men Paris Saint-Germain noon ko club taw ko club fugu koyngel to oɗon biteɗo Lionel Messi fugu koyngel najo Argentine najo taw ko dowluɗo no fewi to fettata ngel ɗo oɗon club noon woni Paris Saint-Germain ɓe jowi Lionel Messi woni waɗama suspandi jonte ɗiɗi ɗum noon saabi ɗum ko caggal kayno o ƴettino laana makko ndi o kam o fayi to leydi Arabie Saoudite taw kadi ko waɗede gueɗe makko to banggue commercial tawi wondani e yamirore oɗon club mo Paris Saint-Germain ko ɗum saabi noon ɓe jowima ɗo e jonte ɗiɗi woni tigui suspandi ɗo e jonte ɗiɗi musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceerno ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habaruji moon e ɗemgal pulaar ɗo e ha soto Ziguinchor ko musidɗo moon sehil moon Amadou Isaga Kebe so tawi ne nanggani en karallagal ko Saydou Abou Bah to leydi Gambie ko koddanene Abou Bah ɗo e haalirde ko Ghalii Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on